diraɓe wona san eɗen duttuɗo teddungal lasɗi Fouta. assalamu aleykum auzu billahi min asheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli alhamdulillahi rabbil alamina ko Allah wela so Allah welama hunde kono yiɗirne wonirta nde jettiɗen Allahu gonɗo Allahu yowata wonde Allahu musidɓe moɗon wowɓe arande moɗon ɗo kala e saaha e kala dimanche ɗo e nder la DSTV hande noon ɓe mbi aduna ko ñalawmaji gorle jontaɗo fodde beele aynoya holko saabi kaɗo haala fallilahi alhamdu hande hol invité meɗen ko Dawouda Samba Dieye gorko mo Jaraguel Jammoule Jake tati jaɓɓe tati Dembaji tati ambassadeur itinérant El Hadj Oumar Foutiyou Tall mo ceerno Saydou Antoumane Moutar Sambal Dembal Jumato Halwara musidɗo moɗon Demba Abou Sow kewɗo ɗo wande moɗon émission mon biyeteɗo Fawru Fouta e nder la DSTV gorko noon mo calaga e gale yambayre bukke jeejogo Kadir Guessa Farba jettiri ɗum Allah ne dañƴen oɗo invité de marque tedduɗo jiɗaɗo gandaɗo gowaɗo hande noon so tawi wiyama Dawouda Samba Dieye e nder diaspora johlinayi windere so inde muɗum haalama tawna anda johlinayi windere noon yon gandu e nder la DSTV jaɓɓima koɗo mawɗo on woni Dawouda Samba Dieye ambassadeur itinérant El Hadj Oumar Foutiyou Tall mo ceerno Saydou Antoumane Moutar Sambal Dembal Jumato Halwara en jetti Allah gonɗo Allah mi wata wonde Allah en jetti gonɗo godal woni sirru godal hunde kala wuudi e godagal annore Muhammadi sallllahu taala alih wa sallam leelata Dawouda Samba Dieye fuɗɗo kono noon e oɗo dimanche hande son jii hande ñantugal Demba Abou Sow ni no ñantori ni hande ñantiri men ni ko denɗiraɗo debbo pullo dimo danejo actrice de développement femme très sociale on woni Fadimata Silimani Dat Mamadou Matou Samba Dia ko takko Amadou Ali Amadou Guédé Saka Birane me jurɗo kan on woni Fatou Mitou Dat toyete Le Havre France tawino ko debbo calaga e gale yambayre bukke jeejo Kadir Guessa Farba o wimi Demba Abou o wimi janggo inchallah wutte ma ara paya DSTV caméra o aɗa huccodira e muɗum aɗa huccodira kadi Amina Ndiaye ɗum noon Farimata Souleymani Data hande diaspora johlinayi windere hande jiiri kam ni no ñantirɗa hande animateur maɗa Demba Abou Sow ɗum min mbima ɗo gonɗen foof yen gone jaam moƴƴere Allah e maɗa Seydi Data min calmini Le Havre naɓe fof ɗo poti
Amina Ndiaye caméraman meɗen machallah nana huccite e caméra o ena golla ɗum no hannirta ni no yarirta ni ha moni fof heɓtane oɗo image Seydi Dia min calmini min juurimama ko noonne kadi la directrice Sinna Sall en beltima hannde tawde men mo ɗoyete nde wonno fodde hannde lewru walla lebbi ɗiɗi en manki ayawa makko ɗo e nder la DSTV ɗum noon en jiima hannde falil alhamdu en beltima e yiide men mo la directrice Sinna Sall PDG mo ngannduɗa o woni Seydi Abba Sérif gorko mo Sadil keedanɗo pulagu e to baŋnge communication nde wonno leñol hoto daɗe gueɗe kewɗe ha tengtanmano nde communication baŋnge communication noon Seydi Abba Sérif gorko mo Sadil to e leydi France o heedaniɗo pulagu o rondimo ɗo waare makko timmude o fukki ɗum ɗo ɗum noon Seydi Abba Sérif to gonɗa ene gonirɗa e sognajo min calmini min juurima moɗon ɗum noon haade hay hunde Dawda Samba Dieye natiri salminago adango mi ruttoto e ma namdal gadana inchallahu taala bisimilla ambassadeur itinérant El Hadji Oumar Fouti Tall mo ceerno Seydi Antou Samba Demba Jumatal War on woni Dawda Samba Dieye gorko mo jaaraguel e jammule jakke tati jaɓɓe tati dembaji tati bisimilla ma konngol salminago bismillahir rahmanir rahim biskay allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillah alhamdulillah ala kulli shay'in qadirun alhamdulillah ala kulli alin alhamdulillah wa hamdan kaseeran alhamdulillah rabbil alamin allah jettore gonni allah inna allah sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala Seydi Dieye gonkay Demba Bou Sow jarama Seydi Dieye gorko mo calaga janiyanke keblaɗo Seydi Dieye sandu diine tariyanke Fuuta Seydi Dieye mo yettani sababu wawitude Allah kam woni sababu hamin jooɗi ɗo hannde émission mbiyeteɗo Fawru Fuuta taw koye radio mbiyete DSTV wallahi Seydi Dieye radio diaspora tawlo PDG ko Abba Sharif isa to sadali guelenoɗi guele so cakalaɓi salatu rabbi ma salamin ala habibi khairul anami salatu rabbi ma salamin ala habibi khairul anami Seydi Dieye teddungal kala bani adama wonno Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko walla kadi karamna bani adama mi tenni bani adama fof gonga Abba Siri wa jarama sagani mi yiɗa wadde ayaw habrede nde ɗo nayi de sa taw diaspora fo e ko wona diaspora mi yiro hen koye men dañmi weltare taw mi ɗo Sinna Sall directrice DSTV ɗo e Sénégal wayi Dakar Guédiawaye omo jaa nokkude Agnam Goli Agnam Coɗayi gonga coɗa noon Goli e Godo e Tulel Thialle e Wuro Siré e siwon ɗon fof ha yetti ɓargay juulan karantede beeli vrai mbiɗan fooli maayo gawde poti gawaka mbiti mbaɗi jomboje vrai o wondi koye Amina Ndiaye caméraman wonde jaa nokku no wiye kadi Agnam Goli toon fof noon sawni koye gata e jadde jinne aniɓe palive maayo gata wona yumma gata wona baba kono duuni bayeji somi haalɗum mboɗo saforno mboɗo miijo ceerno Djiby Ousmane Daouda Ba Tulel Thialle mo wannaɓe baalnaɓe marode
ceerno Amadou Ousmane Ba Khalifa ceerno Malik El Hadj Malik Ba ceerno Ousmane Ba won Abdou Khoudous Ba kamɓe miñiraɓe maɓɓe modiraɓe maɓɓe wandiraɓe maɓɓe rewɓe heddiɓe e gorgolaɓe maɓɓe yumiraɓe maɓɓe ɓe beltinirama ɗo ha yesso Allah kono dañmi kadi weltare to Agnam Yeraɓe to yaradano fownu Ibrahima Oumar Kane kala leñum Agnam Yeraɓe koye seyirnaɓam jeeya Mamma Sow wondandema Alassane yoso ɗum ɓenni kadi min jetti Allah min jetti kadi Fatimata Souleymani omo yetta Dat debbo mo calaga wallahi hande kanko ɓornimi hande ñaatoɗo Demba Abou mo jiyan to ngal jiiɗum ɗo henni ngal mon nokku ne wiye Havre terminus tongo France to nokku mo ganduɗa mino koddi toon est ce que marode a gore Seydi Dat min dañi weltare kadi ha joni kadi musidɗo amin sehil amin biyeteɗo Mamoudou El Hadj Harouna Dunga on noon kadi on woni ko nokku no wiye Italie o jeeya noon kadi haaju Médina Gounass Espagne o mon nokku no wiye Espagne Seydi Sow sognaɓe makko tata noon wimma Seydi Sow Pullo Pullo tan beele heeɓe garñe wase kono Astou wondannomo Astou Sow Astou Abou Sow jeenama Siré Ba Aissata Ousmane Ba ɓen nana Médina Gounass wallahi jeenama Siré Ba timmitinde mo noon kadi ha joni ko Ramata Sy to leydi Espagne jaako tokomaji noon sa wi toon mbiya tiggere jang belde benke nguurali marawde mbiya siiwe mbiya kadi kunel joom sonko to benke nguurali ɓe beltinirama ɓe tenirama ha yesso Allah ndeɗo jonde jooɗaɗo ndeɗo jonde ko jonde guilli saabu Allah ceelagal saabu Allah ko jooɗanade kadi dendagal kala ɓiɗɗo pullo ki o mbimi kono noon kadi kaymo wona pullo kala Sénégal naajo walla Afrique naajo tendiram ɗo saabu ɗum mbiɗen ko bani Adama foti Demba Abou Sow salmintunima ko Daouda Samba Dieng mo jaariguel jaam walla jaggi tati jaɓi tati dembaji tati jamino to funnague ambassadeur Idna El Hadj Goudou Fouti Koɗo Adama ambassadeur culturel africain no Allah ko fulɓe Allah jarama a jarama Daouda Samba Hawa gorko mo jaariguel jammuli jakki tati jaɓɓe tati alide dembaji tati mamin gar kalnami dembaji tati ɗi ambassadeur itinérant El Hadj Oumar Foutiou mo ceerno Saydou Antoumane Moussa Samba Demba Aljuma to Halwar ɗo min nani ndemin mbima bisimilla mbiɗa min ba e nder mbamo kalɗa o ko gabbe kange kalis ina jalta ina jooro sababu nde kalanɗa min Alhaji Mamoudou Harouna Dongal wuudude suddiɓe muɗum tigui rigui nayo Dieynaba Siré Ba wondude Aissata Abouba wondude o mo ganduɗa kadi ko Aissata Aliou Sow walla Aissata Abou Sow e cuddiɗo makko o mo ganduɗa ko Ramata Sy e toon to Espagne tawete kono jatti muɗum ko togomaji ɗi mbiɗa Farmata Souleymani Dat ganduɗa nokku muɗum wonde ko onon koddi laaliyon to Havre Seydi Dat hade hay hunde Daouda Samba Dieye namnal meɗen gadanal faade maɗa caggal nde kalanɗa min kay min gandi ko jaaraguil kono holtoon e jaaraguil inɗe togaraje ne keewi min namnoma namnal holno mbayirɗa haalirande amen no naalankal ardema holno naalankagal ardema hinde cubalagu koye nden hinde jeeyeɗa min gandirma ko awo min gandira moɗon tigui rigui dendagal looke an yiide e nder cubalagu kono noon min gandirima hande fannu traditionnel andinde ɓiɓɓe fulɓe andinde anide ɓiɓɓe Afrique naaɓe culture mumen eywa gonka mumen lasli mumen kotki mumen ɗum noon somin jiiɗi namnadema hol no naalankagal arde maɗa daño ko jubbanɗa amen hen caggal nde kalɗa nokku jaaraguel ko holtoon woni e nokkuji e hol sifa naalankagal no arde maɗa Seydi Dieye bisimilla maɗa namdal men gaddana e wat Seydi Dieye iyo Demba Abou Sow
namdimami ko cotan ɗum jaabade maɗowde tawde a rottimata hinde fulɓe awoɓe minen solɓe mi haɗa ɗon Mali Sadio ba fulami Mali Sadio Mali yaya Mali Sadio babulaɓe Mali Sadio Mali Sadio babulaɓe Mali Sadio rombale jarngel no jarngel maɗede boode jeeri jarngel woni waalo toon nokkude tari Souleymane Baal kono oɗo jarngel ko jarngel e jammole jaɓetere jammole jammal cooƴi ngulle e barke tawde jama gello e bayla baba jaab makko bayla namaral duusoɓe to almalade ceene walla puccindoki maayo ndo ko nani yarde no sembat jamfa lamoro mbata orde baali yamba e dedede ɗo tigi wiyete jarguel e jammole jake tati jaɓɓe tati dembaji tati jammi reɗima tammi funnaki holko woni jake jake jakal woni dulɗu marawde taw taari ko weeɗu leɗɗe mamaji cati ɗum koɗaɗi jakal juunɗu jakal kone e jakal bebal ɗi duɗɗi tati cari jarguel jamɓe tati ɗe ko jamɓe cooñi ngulli kinoɗo jammi Ifra ummu bam El Hadj Maru Ifra on dogi safay maro harmine hara may jurma hen Ahmadou sallallahu alaihi wasallam jammi ɗiɗaɓi woni jammi arduki kin reɗi gural baba ndomo jiɗa ngara gaña ngara kula ngara cuusa gena ko genale sa yiɗi arat sa añi arat sa huuli arat kadi sa suusi arat ɗum genale wonno ko Allah wi inna rabbika labil mirsadi min jooma gonmi koye tomborde a wawa worde miɗe cellu goɗoɗa jammi tataɓi noon woni kadi jammi Demba Jeeymogo kinwiyete jiɗi juulu tambi funnangue yiɗi salli ga jiime maayo kinwiyete jammi reɗi maayo tambi funnangue ɗum ɗo woni jammu woni tati jariguel ma nogas joyi jammi nana e jariguel kono ɓeɗo tati less hen Demba Jeey hoɗi hen Demba Jeey hoɗe majje holɗin dembaji tati dembaji tati ko Demba Jeey marawde yimmo ko farno Aɗili Banna Sall bammakko noon Umarum Jeesh Oumar Chegg nan leli chegar hakkude makko Lazare Aleg bammakko en Umarum Jeeys Jeeys sannoɓe dow keeceji pucci hen yettode jeeyne yalti marawde on Umarum Jeeys ko ɓi Abdoulaye ɓi Ibrahima ɓi Mas ibnu Jabal ono mbiyata Mouhaj ibnu Jabal hoolaɗo Mouhamadou Rasul sallallahu alayhi wa sallam ñom gafal hasimi nabi moutada khairu ki Seydi Jeey on Umar noon jibin Demba Jeey e Paate Jeey e Mengue Jeey gonga ndeysan Demba Jeey ndew fettalori ferlo ari jammi jammel sire woni ɗon ɗo jibinama ɗo jammel sire ceerno Bara Dumbuɗa Aljanna takko suñji jongi e gorel talɓe jongi e jongeloɗe ɗon gasi loɗe yogi ceerno Dia Sadi koto joni kole mbani yoole komo yoori oɗo ɗum ɗo hoɗe jammi cooñi ngolli ummi jammi cooñi ngol arti jammi arduki ummi jammi arduki arti jammi subalo Demba Caam tawi mo ɗon ceɗɗo hel soginajo on Demba ɗiɗaɓo Demba tataɓo ɓe jeeyi pare ɓe gaddi toon ceerno Demba An walla Dewa An on noon ko muñum ceerno Seydou An mo Cheikh Oumar Fouti o halfinno Amadou Cheikh Oumar o wi ɗo ɗo bamma Seydou An to pete no wuuri laamu diine ne heddi ñande o yalti aduna ganduɗa laamu diine gasi o yalti aduna ñande archinare yongi Ségou ɗum woni la chide de Ségou ɗum woni Dembaji tati ɗi Dembaji tati kala galle mayiraɗo o e galle yoɓat ha ñalawma hande mo gonɗeno Demba sawata yimɓe ɗon woni sawɓe jeeyɓe ananɓe salsalɓe camɓe kala galle mayiraɗo o ɗi galle joɓat ƴeewa noon mboɗo haalatno joni joni e Sinna directrice salsal o nde Umarum Chegg ƴetti farno Aɗili Banna minen goni kawra minen goni patron eɓe nden afo Aɗili Banna nde nattiyetede ba o e tasal aɗum noon yahade no waylito nde laamotore Samba Decce ari arani gaysi dow sawlam jaariguel omo ɓi Demba Jeey mawɗo pucci dow laaɗi less no itte jaariguel omo faara gueɗe on noon woni laamotore cakkitto ko luuti on jibini salsalɓe heddiɓe fof toroɓe ɓe woni Macky Sall en salsalɓe ɓe
subalɓe ɓe fulɓe liban ɗon noon hankkadi salsalɓe gontiɓe ɓe kayiraɓe gonti patron ɓe kono wonaɓe kewani rokkude wutteji sa fof min ñafoto min kalda nde mbiyawi tumde hono mbaɗɗo honno mbino nde mbiyawi allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim kamɓe wajo jaɓade rewde o wi alamo jaɓi alamo sali alamo sagunel noon tan ma sali haɗata min toñde salsal taw ceerno Abdourahmane Banaji Sall odindiraɓe men Demba ɗum ɗon Demba tati jaɗi Demba jeeyi Demba tama Demba an jamɓe tati ɗe jammi ar subalo jammi woni jammu arduki e jammi coji ngulli jake tati ɗe jakal jundu jakal kone e jakal beeba ɗum nde woni jake tati jaɓɓe tati Dembaji tati ne duwore noon kala ko duɗa ko jabate sirluji tati jariguel ala ɗum e DSTV kala noon ɗo kadi hutoro ɗum naftoro machallah sa haali ɗum a fawti hen ya seyku ya seyfu ya seyfu tampani diine e Allah jaabo kala ko nduɗa Allah jarama a jarama Daouda Samba Dieye itinérant El Hadji Oumar Foutiyou Tall mo ceerno Seydou Antoumani Mouhtar Samba Dembal Juma to Halwar bandiraɓe diaspora johli nayyi on keɗima bibliothèque juutɗam moƴƴa battane cellal kisal domigal amin oɗon gandi neɗɗo pulaar wi so hoɗɗade wi noro ina ñawi guite ene laaɓa neɗɗo wawi haalde jeeyuji goɗɗi ɗum wawa haalde gurdam taarih toon kono noon deke so tawi neɗɗo haari taarih ɗo jibina ɗo hoɗi ɗo jeyda kala hen ko haalitata koko laaɓi en nani o facciri jake tati ɗe o facciri Dembaji tati ɗi o facciri aninide mana jaɓɓe tati ɗi yo Allah yommodire min keɗi ɗo gandam namdal men ɗiɗaɓal Daouda Samba Dieye koye nder hinde cubalagu jeeyeɗa cubalagu ina andira awo ina andira dendagal fina tawa e nder mumen beele Daouda Samba Dieye ina awa walla beele Daouda Samba Dieye wonko andi ko fate e gueɗe maayo amali sadio aduna amali sadio babrabe mali sadio amali sadio subalɓe keɗɗe ceɗɗir diaw heɗo Mamadou Kadja jomude heɗo ci ballalay sey nur tan Mama Gueye Sarr wallahi to eta on wiyete Mama Gueye Sarr won leɗɗel denduɗo o rokki Daouda Samba Dieye ndimagu magol ngu immira ko luggere ne wiye ɓoɗol to e jeeyagay jamli ci ballalay sey nur Cheikh Oumar Foutiyou Tall saɗa ɗum to sabade wona jowa heɗo Daouda Samba Dieye e yo Demba Abou gonga Daouda Samba Dieye wallahi mi awi mboɗo titro mboɗo weltoro kadi hinne kadi cubalagu a namdi ɗum mimi nane hono nalankagal arde am aɗa andi fuurankoɓe hewɓe ne mbiya nalankagal heewi arde koye haaronduru e wasa hiɓede ɓittede almuɗagal ngay cohloyagal ngay mbiriyagal nalankagal fof koye heewi yaltude subalɓe ne kewno hutorade ko wiyete moolo gadirimi matawde moolo taw ɓoggol gotol waɗi ɗisin ɓurtude moolo hefta pewnumi hoɗo cimbimi wonde nalanke koɗonowo hooram taw mboɗo hoɗa jimɗi kala pentaɗi ɗi nanmi mboɗo ñemtina walla ɗi mbawmi fentude taw min hoɗanta hoorama kono noon mi awi jamulol matawde mi awi dolingue gore mi awi tuɗo woni jumto mi awi bisu mi awi duyru mi awi bakal mi awi fale mi awi gubol mi awi hay koco subalɓe keɗɗe hay pela min mbaddimi tadde Yaya Daouda Diop daadi dade kadi mi awi ɗum ɗum fof de mi anda ɗum sukaɓe ketteɗe gannoon mi awri piyam laalagel woni aɗa awjan hoorema aɗa biso hay ɗum mi waɗi ɗum ɗo jammirsire ceerno Ba Dumbul aljanna ɗo haɗo jaariguel e jammode jakkiri jamtede mbayte ɗo mali sadio sadio mbaale mali sadio mali sadio mbaale ɗo noon
dendagal kala bani adama mbiɗen weltinirama ɗo ha teg noon kadi hinde fulɓe subalɓe taw donc cubalako namdiɗaɓe ɗum jeeyi sappo ɗo hoɗo malisaji mali firata ko ngaabu e wamaran a waɗe place marude ba ko maayo e wamrankore fula ko ɗiɗi e wamrankore be ko dentude e wamrankore ba fulaɓe dow fuloɓe kisso croise no bofo e bokkoye ni kono wendi mali booli salimgol maaji walla puri samba alamayel jeeri so inde ngaabu noon itama rendema inde maayo innira ɓoggol tun suwonɓe ha daña haqqillaji yimɓe kamɓe noon ɓe cuumi kadi bama ko woni kadi keftal ɓe kamɓe wamarankoɓe bama kadi firta ko nooro koko keeci bama ko lo doodi kayma keeci nooro e version aji tati malisaɗo garano o suwonɓe hawrunoɓe ɓiɗɗo lamɗo sankita ha yooɗo rokke jinne maayo o ɓe goppe ɓe ƴooga hitande suwonɓe tata ɗe jahatno kaɓe mbari on ndi mbaroɗe gondunode seydani on ñande ɗum natti ɓe keɓirino ɓoggol malisaji debbo subaka ɗum tibbalo ɗum duuset no version ɗiɗo mo wami tan ko ɓuuri jaggude o malisaji nde yummu woni coyde ɗum ngabu suɓimo ngabu ngu noon ko jinne maayo wonno maayol ngo e maayo hango ɗum saare jibbinde noon ngara jibinaɗo e sara maayo he dow jibini muɗon jinne maayo o aranno ko forme no ngabu nayi waɗa debbo ndiyam ɓelɗam to halfine wi mbaɗa oɗo kala gandal ngal joguiɗa o neri maayo welgoto debbo makko toon wi andu kala ko mbaɗa mbaɗa e makko e gandal mo joguinoɗa ɗen maaji ɗiɗi ɗe permodira ko ɗon nattodirta jelo ɗen duuɓi jeeɗiɗo so tawi o lumbot tan ha ɓawa ya majjira yimɓe makko ɓe ko cekki ko mayɓe taw o yi koto goto e wajiɓe o halfinaɓe so ɗum ɓenni kadi jinne goto ne wiye Mali Sadio gonga no mami watani fof ko jinneji ndiyam ɗum tagi sa teskima kala nokku ɓurɗo ɓanade newano nden ɓuuri hewde ɗo ɓuuri hewde yimmiyankoɓe wodi wonno ɓen jaardi banggal yimri oɗo haalde professeur Abdourahmani won walla Abdou won joom Amani TV Amani TV ɓe mettinirama ɗo ha yeeso Allah kamɓe Mouhamadou Ndim e Tidiane Niang Allah jarama a jarama Daouda Samba Dieye nde gartanɗa men e namnal tataɓal Daouda Samba Dieye hol e gure ɗe puɗɗiɗa fuɗɗade wadde nalankagal e hol gure ɗe ndewɗa haadema yettoyade France en walla États-Unis d'Amérique en mais hol trajet to jiɗɗa rewde nde puɗɗiɗa nadde traditionnel to banggue hoɗɗu e haalande yimɓe tarik Fouta kolki mumen eywa lasli mumen jiidigal mumen fina tawa men e holton gure nder ɗe jiɗɗa yaade ko adi aɗa yaha Europe yo jarama de babou mi jokkide version ngaji tati mbinoɗen Mali Sadio ɗen kaali en ɗiɗi kala o noon ko Sadio Banta daali wonno woni lamɗo lamɓe l'empereur de Mali Sadio Banta on dañi ɓiɗɗo debbo goto wiye Mali Sadio on Mali Sadio jeeyi sababu ha ɓoggol ngol ari may ga kono jinneji hoɗano ko on nani ɓoggol ngol woni sababu ha ɓoggol ngol artaɓe Mali Sadio kodi hen ɗo so ɗum ɓenni mi rutto e namdal ma namdal gonigal Seydou Dieye ɗon ne weele min no fewi sa namdi hono puɗɗirim nalankagal holto gure ndewmi wima jibinaɓe jammeli sérére ceynel bara dumboli aljanna ceynel pooɓe takko sinto jongi e gurel talɓe jongi e jongeloɗe dote gasi ɗo ƴekcitere jasan joni kodi mbaɗi yole komi yoni ceerno Adama caggal nde ceerno Samba Dialalo ummi to e doji ari kañum wonni basiñi ko numérac ceerno Adama Abdoul Ba nanimi ɓurano nden noon mboɗo nde ɓi bama goto wiye Seydou Nourou Dieye minen nadduno ɓurano somin bindama simiore min jawa jimol ɓurgol welde min jaadine jimol ngol e darsu ɓurano o beele min jawa rungade ay ko toon nalaka ngal fuɗɗi mboɗo yaade duuɓi jeeɗiɗi jeetati nden ne puɗɗi ɓe nalaka ngal min noon so wiyama kodda waya waɓe mbeɗa jaɓa ɗum saabu Habi Silla atine yeroma hani bañum to waɗi joola Habi Silla atine yero Boukari ayi dey on ko tawa ɗum pende Moussa Boukari sabu tawa ɗum Moussa Boukari wonno ɗum woni kodde makko ha dañmi duuɓi sappo mboɗo wambe o wombami nawmi ha dingiral o wombitami mi yimano yimɓe ɓe gama ha tampa o wombami o artirami galle wadde so wiyama tan kodde waya waɓe min mboɗo jaɓa ɗum gonga ene jogui dalilu
nde ummimi noon jammel sirede nañmi ɗum sappo ɗiɗi garmi jaariguel jammule jeggitede jemte demba catto haabi hawa pende jeenam mayre allah sira ranka kuro gueɗe calma gueɗe gadjaw sa lam pucci dow laade less o rewe bamum ko on dokkunomi korsa noon kodda yimmum waɗimi yawade yaade toon mi garmi toon noon jokkumi min naati hankadi e nalankagal e mbirayagal ha dañmi duuɓi sappo e jeenani ko toon gonmi e reedu Fouta wadde ɗon ɓuuri caride walla belden saare wuro nena men Abdallah Diɓe daaɗe Sourey Donde Amadou Cubalel ɓito fonde juudeji ɗi duguel nden mi yahano taw siwre mi rimata toon siwre e ɓokki kono banggal funnague ko wasatake baroɓe surmale tumde gande e nguy e ganguel wending e mbañi ha boynaji koye ɗe guure gadiyimi wadde nalankagal ko adina yahanmi caggal leydi yanti hen noon Côte d'Ivoire e Mali e nder guure Sénégal ɗene ɗo henne Dakar Isma Diako en Doudou Demba Diako en mi wawi ɗum kam fof ɓen ko gamaji naaɓe dewkol tareji koreji mon salsalɓe kadi en toon banggue korosma Jambo ɗon pa nennet bomboɗe wiwano kuƴolɓe mbalka bidde petel jega sawde cakle mafa lumbel callam namarel beyoji hokki wuule jarama ko jaari sal en faadi jibi keccel Ramatoulaye alayhi salam ɓen nawno kamɓe ɗin dewuji kamɓe gonno ɗo henne Thiès kamɓe gonno kadi ha joni Mbour kamɓe goni Rufisque kamɓe goni Sicap kamɓe goni Fass kamɓe goni Marché Nguelew kamɓe kadi goni ha Saint-Louis kadi goni ha Rosso goni ha Nouakchott e guure Sénégal ɗe fof mi yirlima hen no mbiyamami jawno Côte d'Ivoire ha Gabon 89 dottimi paami Mauritanie mi ɓoyi toon seeɗa j'étais cadre de la fonction publique à Mauritanie au ministère de la santé et des affaires sociales e wadde région ngaji Mauritanie ɗi fof e département ji ɗi hoddu ndu yeehi toon mboɗo hoɗono safaɓe mboɗo hoɗono sarakulleɓe mboɗo hoɗono wamronkoɓe e fulɓe e jolfuɓe serraɓe joolaɓe wonno namde ɓe kolo wiyete Ablaye Mbaye omono sohono mo wuuri kanko ni waɗi min ala yimɓe jangguini min haw jangguini min dimɗo pulaar hay goto meeɗani yiide Aldemo Ndiaye malno foof e Demba Ndiaye mi yarata kafe Dakaru mi ñamata kooñ maaro ɗum ko séréer jangguini min ɗum jaariguel ortino kadi o jangguini mi jumol séréer ɓe ngol ɗo sen jeeyi nanamo otorirata mo mama soro podey man nu nangoto nuno séréer ay ɗum ɗo a l'honneur tous les séréer du Sénégal séréer yi deɓɗel fi tawden kuccodire bani ko debbo kanko Macky Sall son excellence Macky Amadou Sall oɗo woni biyeteɗo Sinna Sall ndege somin koɗi séréer omo welto kanko Macky saabu jibinako Fatick to no mowni bawmo Abdourahmane Dieye on wiyete Baye Diagal min gandi ɗum kadi so Polga wonno infirmier chirurgien hôpital Fatick Demba Abou ɗum ɗo woni carrière meɗen e furankogal furankoɓe e Sénégal e leyɗele catiɗe Sénégal ko adina yahani caggal leydi Allah jarama a jarama Dawda Samba Hawa gorko mo jaariguel e jammule jaɓɓe tati dembaji tati ambassadeur itinérant El Hadj Oumar Fouti Tar Cien Seydou Antou Moussa Samba Demba Jumata Halwar amin gandi gillima tiiɗi e Cheikh Oumar sabu kala kalɗo Cheikh Oumar amin gandi ko welema mawɗo sogoto e nder maɗa amin gandi ɗum caggal nde kalanɗa min ɗo dewɗa e to banggue nder Afrique eno kaaliɗa no narankal ardema ɗum min paami ɗum kono Dawda Samba Dieye min nanti e noppi amin ko heewi guilay nder wasa puɗɗi walla ko adi ɗum wadde noon Dawda Samba Dieye ene yahanno e leyɗele Europe ɗe raneɓe e woɗeɓe ɓe jiiɗi eko mbatta ko sababude kadi aɗa haa ɗemgal français aɗa firtana ɓe culture pulagu aɗa firtana ɓe culture afrique naɓe kono noon aɗa haalda ɓe nder ɗemgal maɓɓe ɓe jaɓa ɓe keɗo sababude ko kalta ko aɓe nani aɓe paami ɗaɓe gandi ɗum kono ko holtone leyɗele mbaddanoɗa ɗum Seydi Dieye Atara
à Loire Père de Podor, dans la vallée du fleuve Sénégal. Ta bravoure, ton courage, ta sérénité, ton calme. Donc tu l'épuises. Ils leur répondu que la grandeur de l'homme n'est pas dans ses armes ou sa technique de se battre, mais dans la science, la patience, son éducation et le savoir. Et que la connaissance n'a pas de couleur. Ça hali Cheikh Foudiou, ayi kam masal Cheikh Foudiou mbe de sofa mo de welto. Et elle est de l'Europe. De Mimilo Ngari mi ardo France. 83 ne ko jahannom ton donc foftere 84 85 85 86 90 non jami jodi mi ton définitivement caggal dum non mi hen Espagne garode mi hen Allemagne laabi kewdi Hollande laabi kewdi Belgique laabi kewdi Suisse laabi kewdi no rabi ton tan ko mowninde pinal meɗen e diine meɗen l'islam o e needi sukaɓe meɗen toon to leyɗele gonɗe caggal leyɗele meɗen beele ɓe mbasa majjude diine mabɓe mabɓe e nder école aji primaire lycée ji collège aji e nder université ji e centre ji communal dans des maisons de retraite woni galleji foftere mawɓe hay toon mbeɗa watta intervenir hollude ɓe hunde e pinal meɗen afrique wono pinal men ene yaade e needi meɗen ene yaade e diine meɗen ne jooɗimi toon noon 92 puɗɗimi yaade États-Unis d'Amérique 99 woni lawolam gannon jaami Canada taw moƴƴi o toon Hawa Bocar Almami walla mbiya Hawa Rugi Amadou Mountaga Amadou Cheikh ko daara man sino Siri Samba Dembal Moussa Sidi Tall lisa hakore jamno ale Madina la ilaha illallah jamno ale Madina jamno ale Madina wajanal sarna bene ale Madina e jamna ale Madina ko wali al maliya bene ale Madina won ko ale banjagara Cheikh Umar al Fouti wonade dege mbelata Mali kala julɗo kala gomɗinɗo Kadir Hamadi Dieye waɗi ɗo salminago ne hettima Kadir Hamadi Dieye Kadir Hamadi Abou Tandier Moussa Ahmed Demba Dieye on kono horno ɗo bu pali bay bubu jeewo so tawi jonde ne jooɗade rewa yimɓe jooɗama labudde kanko kala ɗo wonno ɗo hettino naata hen kanko noon jaati jeebam Canada hande noon omono jooɗi ɗo henne mbuurdani gueeƴi Raki Barham omo yetta Ba omo jeeya sawla mbiya kay heyɗi walla moniguel omo jeeya tokomaji omo jeeya tiggere omo jeeya jongue cikkitte omo jeeya demet omo jeeya ari haara garki Baba Dune omo jeeya kara woydu gay kaada bokke namade bokke gungu bokke gel gaman Abdel Nazar Mamadou Houraye Ba rahmatullahi alayhi salam sagumatal ko daade mo e seydi man sire Samba Dembal Mouta arsirum ñang talwar cotoɗo Samba ngari jama o famnete o famda haalo Sénégal fotoro julde feñan ko daade mo o jangi uya ceerno maaro tafsir maaro fila alfa war ko daade mo Siliman oy makkatal mukarram dogi sama yimaro walmine harama yin ujuri maynani Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila jibril futi ko daaro an Siliman stress Samba Dembal Moutar sagata ngal yoni ko daaro an Siliman kako wino kam sawli kam mi daw makka mi ñalla Madina so yiri mi Madina water makka taw ko dam Moussa mi tampani ko wona dole ko balal Allah ko ko minde Allah walluno Sidi Tall
kelene sey ko ay mo furak funnaange tan et o falya koli koro o leydi e fir majjina jobara mo sirma o mo juula mo wirda o mo do alene jaabo o mo nyaago o kala wonde ko daado o sirma sere samba demban mudar o ko ale ban jagara cheikh al fouti o do digi mbere to mali do non nodden do nuuru cheikh omar mo ta cheikh ko darama on woni président ren kono non mi nodde ceerno basir mo daga da on khalifa général oumarienne e do leydi hande o mo luga bamo cheikh omar al fouti gandanɗa hoorema ceerno maɗani muntaga khalifa ceerno galle muntaga e ceerno saydou muntaga onon almami jama alaji saynouru ala mémoire de makki ɓourachi aguibou cheikh oumar onon amir bandiagara on nomimi ambassadeur ifniran elage mol foutiw nokkunu e fes maroc ɗo jaye cheikh amadou tijani ɗo en 2009 ndeke wonɓe kuƴa kaari baydi tall rahmatullah alayhi salam fof noon kadi makki hamidou haydara joom galle madina basirou woni sababu kadi coktirgal kaari mbiɗa haala segu hamidou madani mutaka amadou cheikh ko darma silmana mbiɗa haala bandiagara mbiɗa haala ɗiɗo nokkuji fof sharif o ina tawa ɗum noon yo allah junnat sababu amin ya ilahi kan laati koto sababu laati koto la kala mo yettat sababu kay wawa yettodal amin ya ilahi dembabo allah jarama a jarama dawda samba dieyi min dokkuma essence seeɗa falila alhamdu min beltima haade mi arde e namnal bundi yewtere nde holno pekade ardi haade min arde toon e min téléphone o dokkiɗen ɗum la DSTV 78 308 08 81 78 308 08 81 ɗum woni noddirguel men ɗo e nder la DSTV Fatimata Souleymani Dat toto Le Havre e fedde mabɓe wiyetede pengal anide l'association l'union fait la force l'association l'union fait la force aɓe ganni ñande le 26 tawi ko samedi 26 ndundu gonɗen février samedi 26 février aɓe jogui soirée mawɗo maɓe mbaɗata wadde sargal weltinde ɓiɓɓe Le Havre naɓe sababude victoire les baroɗe leydi meɗen Sénégal kamɓe France naɓe Le Havre kamɓe ɓe jonta ko ñande samedi le 26 février anani de toyte to wiyete sport des café e ko nandi hen ko toon woni diɗɗal ngal hawrata ɗum noon Fatimata Souleymane Dat o wi dendagal Havre naɓe rewɓe worɓe kamɓe foof yoɓe ngar kamɓe goni l'association l'union fait la force 76 ko ñande samedi le 26 tawi aɓe mbaɗa fêté victoire des lions ñande samedi le 26 dendagal Havre naɓe Fatimata Souleymane Dat erima moɗon notodiron nanggodiron notoyoɗon sababude weltare weltinde ɓiɓɓe julɓe anide Afrique naaɓe fof victoire baroɗe leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko ñande samedi le 26 ko wona ɗum ko ɓeɓe ganduɗa hande en teddiniɗum hande émission hono Buulo Labbo Alpha Seydi Diallo gonɗo to e leydi France tawi noon hande jeeya ko nokku to wiyete Gueloɗe on Buulo Labbo Alpha hande en teddidirimo en beltodirimo hande oɗo émission wontite Amadou Deme gorko mo boyingel kañumen kadi jooɗi koto France eɗen beltirima hande oɗo émission kono noonne kadi omo ganduɗa ko Harouna Cimberi Seydi Dia Pullo ko toyete leydi Espagne en beltinirimo hande en teddinirimo e ndeɗo oɗo émission partable mo invité de marque dañaɗo o mo ganduɗa ko Dawde Samba Dieyi ambassadeur itinérant Elhadji Oumar Foutiyou Tall en beltiniriɓe no fewi sanne Abou Ba toto Italie tawi ko gorko mo calaga kamɓe mbi Samba Faro Suwadou Mamadou Dado Haale Debbo Fadi Hammadou Ɓoyi on Abou Ba noon hande nan to jooɗe leydi Italie wondide cuddiɗo makko ene wiye Ramatoulaye Diallo ko debbo kadi mo Agnamèji amin gandi noon ko koddiɗo Amina Ndiaye ko koddiɗo kadi ariɗo mo ganduɗa ko Sinna Sall ɗum noon Abou Ba Samba Faro Suwadou Mamadou Dado Haale to e leydi Italie wondide cuddiɗo Ramatoulaye Diallo debbo mo Agnamèji min beltinirimon min calminimon hande nde ɗo hirde Fattam Lamire tawi ko invité de marque Dawda Samba Hawa Dawda Samba Dieyi hada hay hunde Dawda Samba Dieyi amin jiiɗi namnadema pekan
holno ardi amin gandi hande kinɗe fuutankagal naalankoɓe meɗen kolli men e coñce men e ñañoji meɗen moni fof wonko anditira kala ko jiiɗa kadi ina jogii sababuji dosɗi muɗum no ardi ina jogii lasli muɗum no ardi sa wi awluɓe namnoɗa ɓe yeela namnoɗa ɓe anide askoji namnoɗa ɓe tarik fuuta sa wi bambaɓe ina jogii ɗo ɓe keedi pekan sa wi ɗum mbiya subalɓe kono noon ina wiye pekan ɓooyi hewtude noppi meɗen wonde wiyete ko jeeyɓe kañumen cosi cosaan mana pekan ko kañumen goni lasli ha pekan ari won wiyoɓe kadi ko nokkuji goɗɗi walla jettoɗe goɗɗe walla wuro wongo walla gure goɗɗe kono noon min nani ko heewi wonde ko jeeyɓe puɗɗi pekan min namdimama noon holno ɗum wayi e holno ɗum sifori e holno pekan ardi Seydi Jeeyi eyo a jarama Demba no nomrittude Mali Sadio taw ɗo namdimi ko pekan subala ko tawde ko hoddo joguiɗen jaarene hen goga sen belama jimen dande pekan ma jimi hen sala jaaɓi bisimilla kono noon mi dusiri ɗum Mali Sadio so tawi salsal ɓe jaay ɓe jaaɓi on jaaɓi bisimilla Ousmane Sy noon mbo jaariguel jaam woni Ousmane Tidiane Ceerno gonga o noon ɓi tanum Ibnu Abbas Sy gumɗo guite mbo umade ɓerde jibininaɗo e gumdam kala ɗo yimɓe caggi e ɓurano kanko saggitta kanko haala hol deftere ɗum woni hol bindol e hol page wallahi so yimɓe jaa kanko ardoto o yaɓɓata e soɓe o yaɓɓata e rubodere Ibnu Abbas Sy sa rewi yeeso ma ko badiol felti yeeso ma o wima reno badiol nan yeeso ma wallahi sen kaali ceerno Mamilor tan ciftoton ɓe nde tawno ceerno Mamadou Moustapha Sy baba mabɓe woni baba jiiɗi baba one ceerno Djibi Jiiɗi yumma ɓore bawlaɓe mali aya Mali Sadio bawlaɓe Mali Sadio Mali Sadio bawlaɓe Mali Sadio mbale en tedniri noon sehilaɓe meɗen joom teleji ɗi foof guila e TFM Youssou Ndour 2STV El Hadji Ndiaye sen mbi RTS noon ko Racine Talla mi joɗɗen Wal Fadjri nodden toon Ablaye Sarr jogini en toon émission suudu men SAS ko Abdourahmane Ka Gadiel Ka sodana ɓiɓe fulɓo ko noon jicci tan Africa Pular TV toon Demba Abou waɗi nawde kam wallahi an woni premier invité men toon wallahi e DJ Diallo kanko woni premier invité men Africa Pular TV wallahi en kaali nane Amani TV ɓen hanki tan ɓen invitno en toon kono radio ji ɗi fof kadi en mbawa limtude fof sen limtiri fof ɗo mbaali tan tawde wonko namda ene paye namdal he kono kala radio ji mawninoji jettinoji kabaruji tintinoji jertinoji ɗo goniri e duuni Baba Adama nde ha tengte Sénégal mi beltinirama teddirama ha yesso eyyi pekan noon so tawi a namdimi pekan ma namdimi ko coftantami jabade ma tawde nde tawno pekan keɓɗo ɗum o mi wima Demba Cardi en goto Demba no wiye sen debu jinne de o bettu koyngal cukalel ngel kala neɗɗo paadiɗo hulde dilla o majja nde o nani dande nde o jeetoyete ndi Allah hollimo ndeɗo oɗo jimo sewne nde less wimbaalo o yi ɓinguel ngel holno woni e koyngal nde wimi ɓosa hulde nde wine dilla o jaggidade hulde nde o waɗi niɓɓinirki debbo jinne ha weyti haɓɓiti hulde nde debbo jinne wurtidani ni mo moyɗo ɗannino ɗum ni tuba ko mbiyata wadde hypnotisé ndo haɓɓiri hulde nde o fokkirimo yadde debbo jinne fini wima artiri ko nawata ko o wi ala o yittina artiri kala ko jiɗɗa mbiɗa rokkuma o artiri to debbo jinne o jinne hen kay ko aadiyankoɓe nam ɗum ko wi ko nanmi aɗa yima ko jinmi dokkami o wi ɗum noon nden ma ɓooyaɗo somo joɗi Demba Jeeyi o wi refta Demba Jeeyi refti haala no tawi faami
wonno pekan ko demal ay haram mbima minani holko woni jakare ndeysan jakare ko weyndu leɗɗe mawɗe mamaji ceto ɗum woni jakare jinneji mawɗi koɗata hen pekan haqi o yimata ko jakare haali kala jinɗo koɗɗe hen hol koreji muɗum luggere luggi mawɗe koɗade jinneji maayo koɗi hen kala jinne maayo ɗo woni hol ɓesgu mum woni hen ko ɗum woni pekan yimata nden o faami wi ɗum ɗo mi rokkima an leñol ma so wona mo jamirɗon kay ala droit yimde pekade no yeela waye awluɓe ni no mbiɗa ni ko noon kay pekade waye e jeeyaɓe so kala jeeya fof kala cubbalɗo wawi yimde pekade hay mo wona cubbalɗo kono noon o heɓa yamirore jeeyo woni ɗum teddugal ngal o heɓa code secret o ɗum kadi woni suura makko ɗum woni kadi secret o wallay ndeysan on dembo jeeya noon woni mo kalten woni mo jaariŋel o alawde joni noon taniraɓe fof ko yimanno pekan babum yimanno pekan babum kadi yimanno pekan mawni bita salum jeni yimanno pekan bammo ken ousmane je baydi en ngagoto jeeni ɓe fof ne jimanno pekan demba jeeyel noon kadi ko kanko e baba min taniraɓe jiɗma bammo siwre o on noon jangguini guellago heewi e pekan e pekan gella ali fall mo armo kono hayde o rokkata ne golla rokkete pekan o arti ko jaariguel namdal baba men e mowniraɓe makko dendiraɓe mabɓe woni yero diyen pa diyen demba diyen Haruna Diène yaade Mamadou Korka Soka en Samba Hawa Moussa Hawa e wondanama e Salum Hawa jaade mabɓe ɓe kettini guellaji kono ɗum koɓe diwɗo tan wonɗo wonko rewi ɗon ha heewi ko adide ɓe jettotoɗo kasga ɓe kettinimo nden ɓe duwanimo ɓe jaɓrimo yo yimɓe pekani kanko guellawi tawi waɗi jaruji kewɗi kanko guellawi Ali Hamidine ɗum ni pekani arde yimɓe ummi koto jinneji yettiga men ko Demba Jeeri woni sababu ɓuggol ngol ara meɗen haalo pular no mbi mawɓe saɗa haala toujours haala ko foti haqqillaji yimɓeɓe fama moyen nden a dañata caɗele won kada haala tan ko dewi haqqillaji mabɓe ma bakkudin ɓe jedduma mbiya wona gonga taw gandal mabɓe woni heɓani selli gonga seydi jeeyi Demba Abou ko ni le pekane arde yimɓe Allah jarama ambassadeur itinérant El Hadj Oumar Foutiyou Tall ceerno Saydou Antoune Sarsamba Demba Aljuma to Halwar amin gandi mintaji men ne keddi seeɗa natti wuddude kono noon wattande inchallahu rabbi dernier morceau hadema arande men e waalo fendo en jiiɗo ɓeeɗo ne kadi ko hen jeeya eɗen jeeɗo commentaire uji ɗi Arouna Diop topographe entreprise SAD en jiiɗo commentaire makko eɗen calmina eɗen juuromo ko noonne kadi Youssouf Dat grand tailleur o mo ganduɗa ko jogui ko wiyete Galoya Store noon ko toon tawataɓe to Sandaga dendagal ko neɗɗo ina ñantoro ina ɓorno jasineer uji cuubuji a faami de dendagal kono yonna kono ñantore hande ko ɗum ɓe jeeyata toon to Sandaga e kamɓe jogui kadi ko niyerno vente en ligne kamɓe mbiyata ɗum Galoya Store moni foof yo watton cliquer naata so neɗɗo kadi yiiɗi jokkodirde e mabɓe kadi inchallah numéro WhatsApp ina toon yo yaa Sandaga dendagal ko neɗɗo yiiɗi ɓornade ñantorade ina tawe toon ardi ɗum noon ko oɗo Youssouf Dat e grand commerçant Galoya Store eɗen calmina ɗum juuromo wondude Oumar Kandé gorko pullo dariɗo gaddowo kumpital e nder fulɓe yo gandu yo tin wasa wonde anide heɗɗago on Oumar Kandé noon ko to e leydi Togo eɗen calmina meɗen juuromo ko wona ɗum ko ceerno Mouhamadou Moula tanum ndondi Sambanayel on woni ceerno Mouhamadou Moula Ba gorko pullo ururu no toyete to ganduɗa Nouakchott hande le samedi anide ko 25 mars et le 26 mars inchallahu taala vendredi et samedi walla mbiyen aljuma et aset omo jogui ziyara annuel mo waɗat toon to jumdonde masinotoro omo noddi dendagal ɓiɓɓe julɓe e Mauritanie Sénégal partout Mali to mbawi wonde foof yo gar tawtore ziyara makko mo heewi yuɓɓinde ngol ɗo tan deuxiéme édition makko kanko Baba Mamadou Moula Ba 25 mars et 26 mars inchallahu taala hawrata ko aljuma e aset ñande jamma aljuma nde ko hirde
mawlud nabi sallallahu alaihi wasallam nil magaffar hasimi nabi mutada khairul kiyad imam mursalin amar kullin zimal murtadin wa zudamani raisul abidina wa zainul kulli rahim muzibin fazamani on woni mana mo yimbe tagra batte mum ko on jamma aljuma woni hirde mudum nyande aset cérémonie officielle silkeji bade doa o mana dué nyande woni fermeture ziara annuel ba Mahamadou Moula nyande ani de 25 mars et 26 mars inchallah taala 2000 ani de o 22 mo wonden dum non Daouda Samba Dieye min taji min ko keddi ko hedde 4 minutes walla 5 minutes inchallah taala aran min e morso waalo fendo mana yontaɓe pop ɗo neɗɗo titorto so heeɗimo hoddu welto weltinirama e ngol ɗo defol waalo fendo noon bisimilla ma Daouda Samba Dieye eyo a jarama Demba Abou Sow ɗokalaka on jarama Amina Ndiaye on jarama Sinna Sall a Aba Sharif kala ko mayi noon e reto jangar woni gonga jogui noon pelle en mbawa haalde kañum foof kono ɓe mawni en ñalawma hande arno fof yimɓe fof waɗa cati ne ketti hande wallahi ndeysan fadde jeewe ene hen 48 amin wonno siwre battandiɗo o haalde kalɗen ɗo hen ko farre pegar taw président Alaji Mourel Jeeye jeeɓe jaareguel nan ɗon battede jaareguel kono en sehilaɓe Abdoulaye Daouda Diallo jaareguel nan ɗon kamɓe fof ɓene keeɗi pegar coñco cubalaago nan ɗon ennam soɓe reworgo nan ɗon dental sport international nan ɗon fina tawawde nan ɗon sehilaɓe ɓe Jewsal nan ɗon sehilaɓe Harouna Dia nan ɗon Harouna Moussa Dia nan ɗon Daouda Dia nan ɗon en mbawa haalde kamɓe fof yiɗɓe cuballal Seynour wallahi yiɗɓe Moussama Diallo Ndiaye wallahi dental fulɓe Afrique ñaguimo yafuya eyi tuddude subalɓe nan ɗon ɗum wawa salat ɓeɗon fof eɓene ketti on hannde te ɓe carani en publicité aduna fof hannde nana heeɗi on hannde selli ɗum ɓe jarama ɗi waynoro waalo fendo ko ha saaha goɗɗo kadi ɗum ɗo henne ko jooɗi ko fuɗɗode tan fuɗɗode ko heddi ko nara deuxiéme nan ara saabu ma haala min no jeyɓe goniri e nder fuur o ma haala min hoddu no wiyete ɗemgal fof no wiyata hoddu gonga isan gonga so ballaleni ballaleli ballam lela sa e bala minu a shodnero vrai so ala kono ima koy media de sanga ni mere so ala kono ima mera de do se vale di badale jarama de ade giro you got me giro moderna sabuni balale femme d'actrice développement pharmacie mondiale hettoɗo hen sani nade asamaw ɓuri koral fo ni mijo après wallahi ndeysan edege sinnaji mon ko jangde kolli gonno aluji ni tawatno mi dusi Mahmoud Alaji Harouna dangal hettoɗo kala sala kono alayna laari no waɗa mi jooɗore jo Ramata Sy debbo mo togomaje goɗɗo heelidi Espagne hettoɗo yete ko jooɗorel yo alayna laari joomen e jamma mi salaki mi wawa ko muulene waɗi mi jooɗe jo kono sala wona bonanede ŋaɓare waɗi mi jooɗe jo ko Allah dey tagi mi tottinenam ko muulene waɗi mi jooɗe jo Youssouf Dat grand tailleur grand commerçant vendeur en ligne wala essor Youssouf Dat hettoɗo sama funnayi wurugo nena mayirna wurugo sami dan fini jooɗorimami subhana wona jaɓon eyi mani dal wawi hettoɗo ene wayi kono wurugo nenama wargo wurugo soke alfini jooɗorimami subhana wona jaɓon sabalandi ko jiɗanmi gañelam mboɗa andi ko jiɗanmi gañe ko fajane kotal segane bagidaneji surleyɗu dode kotal
Suleiman Dano nitima DSTV ketode mi alanu ser kono sumay layo koy di jam mangarni andu kala falo dinkadani on dibinani finale 5 sodoli jamanu bay welde ni kala minenam ko lelo adami jo nanan ko lelo no adami jo mi jamma ko ne falo be de bonde ganda koy bi jango ne falo be de bonde ko dum ata ganyelam dañ ci sagum dasivi se dergelam taji wasat mina mai la pure kumbaru korlabi sananga gido jawon kay yaro ko gido ma tawiri ala muidira ni jawdi kumar jawdi dunia ko mere masha sananga gido on kay yaro ko gido ma tawiri ala muidira ni jawdi kumar jawdi gasargi likedo onon yo salanda ima oira edon se baleni badare Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli rabbi barno to hinda sabado kala adina jahru ngodo sinna yo kala aha hey kala Baya gaudure hey aywa acha bari wumbi dingere do bibati dingere les alam surga dinekal ibn ala man bijo mum laila ibn yalla wala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim ya rabbil alamin iske masha Allah Allah jara ma jara jarama masha Allah Bogordi